Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon roɓɓini jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande ko ɗum yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde konon manama jettode serenɓe men jettaka e lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga to waw yuppo e Sénégal e aduna fof Rafi Kara waw holluden caggal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tentude jayndel de oɗo subaka hanki wonno Toussaint mawninama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon en jiiɗi tan hokkede no ɓe en dañiri ko ganduɗa kañum woni ceehe goɗɗe saabu ɓe mbiɗo ɓe gonnoɗo woni Saint-Lazare heewi banggue goɗɗo kadi woni Ousmane Sonko ko nodda toon to ganduɗa kañum woni to banggue lawol notoyade doyen des juges ko janggo wonta so Allah lamɗo jaaɓi caggal ɗum banggal drogue caggal nde ganduɗa ko timmi 300 kilos tettanoma toon to diwan mo Kidira ko tolne noon e yamba e 500 kilos ngol ɗo lawol ko kañum hefta to diwan mo Foundiougne joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui gudditen roɓɓindu jayndeli meɗen e jayndi guendirel Soleil hanki noon wonno Toussaint mawninama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kamɓe bandiraɓe amen Issa en koɓɓe ɓe darima tan gam wiide yoɓe dokke ɓe daña 3e cimetiére ɗo e nder leydi meɗen Sénégal tabo tan so ɓenni yiyete ko ganduɗa kañum woni Saint-Lazare mo ɓe gonnowo ɗo joni heewi ɓe jiiɗi wallitede tan ɓe daña banggue goɗɗo mo ganduɗa mbawa moftude toon mayɓe mabɓe garen ha joni e jaynde L'Observateur kañum noon ari tan koye mandat de dépôt mo Ousmane Sonko ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ɗum koɓe saliɓe ɓe mbi ñett ɓe jaɓata hay lawol gotol Ousmane Sonko ne waɗi mandat de dépôt juge doyen des juges kanko noon noddimo janggo so Allah lamɗo jaaɓi mo foti huccidde e tan doyen des juges ɓe gaari kay oɗo mo ganduɗa ko gardien de but mo ganduɗa yete ko tan baɗan ko juwannoɗo football kono caggal nde waɗi arrêté ballon mo ganduɗa yete fettama faade camp makko ballon mo natani kono kanko ko ɗon tan hawre ladial ɗon wasi fittande makko ko to diwan mo Yeumbeul Sud garen ha joni jayde Bessbili jour kañum ari tan e kongude Aliou Tine ɓe mbi Aliou Tine noon oɗo saaha kanko tigui dari koyde sapeur pompier widemo tan e banggal audition Ousmane Sonko e faade kadi 3e mandat mo gardiɗo leydi ndi mo foti noon huccide saktoɓe kabaruji ɗum walla mbiyen kanko leader mo Pastef mo foti huccide saktoɓe kabaruji ɗum ko hande tigui fadete garine le témoin ari tan ha joni ɓe mbiyete ko tigui retour walla tan ruttade feuilleton mo ganduɗa ene dañat noon e wawi wiyede film hakkude Ousmane Sonko Adji Sarr ɗum ɗon noon ko janggo tan foti huccidde kanko Ousmane Sonko e doyen des juges ɓe mbi noon mo waɗa convoqué kono noon oɗo saaha kanko dossier o ko heewi noon ko ganduɗa ete nani hen ma lerne walla mbiyan tan ma yaltine haale no hannirta ni ɓe mbi ko fayi tan e banggue 45 milliards panaɗo e banggue tan armement ji ɗum ɗon ne nane nder jayde le témoin caggal ɗum garene jayde Dakar Times noon wi ari tan koye konngudi Mamadou Lamine Diallo e ɗum ko ganduɗa ko kañum woni banggal sodde arme ha tolne milliard uji 45 kanko noon o wi tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni dilloɓe banggal eaux et forêt ɓe cohlani ɗiɗon armement ji foof ha tolno e ɗeɗon koppareje kono noon koko ganduɗa tan koko yiiɗi niɓɓiɗinede ɗum ɗon noon ene anda Abdoulaye Daouda Diallo e Abdou Karim Sall indele mabɓe ina innite hen e ɗiɗon koppareje ɗe ganduɗa nanna koye banggue armement gam tan ɓurɗe yuɓɓinde gonki wonɓe eaux et forêt garine jayde Tribune ɓe mbi tan no foti milliard uji tan oɗo saaha ɗiɗo galleji liggorɗe ɗiɗon koppareje nannate andaka hoɗo rewi ene jeeya hen e La Poste ne jeyana joni Sénégal Airlines ha joni tan e ɓeɓe goni kamɓe goni ICS chemin de fer ɓe mbi koppareje ganduɗa kay ina innite hen te noon andaka ha joni holɗo rewi ina wayno tan ko bonnere kalis tigui ƴewtida e ngal ɗon banggal ɓe mbi caggal police et gendarmerie ko sapeur pompier kay oɗo saaha kamɓene ɓeydante ɗum ɗo ɓeydante bagasuji mabɓe walla kaɓirɗe mabɓe beele tan wone gueɗe so dañi ɓe mbawa hen darade no hannirta ni garene jayde L'As ɓe mbi force de l'ordre manam daɗiɓe kay oɗo saaha koɓe daariɓe udduɓe Dakar ha tiiɗi ɓe tan mbaɗi ɗum sécurisé ɗum ɗon woni konngudi ganduɗa
ete suutama e nder jayde las ngaren ha joni jayde li quotidien ɓe mbi tan yiɗaka e nder leydi meɗen dañede 3 mars bis mana 3 mars goɗɗo mo ganduɗa ete ene wawi dañde caggal nde Ousmane Sonko noddita ngol ɗo lawol ɓe mbi yete oɗo kay ngol ɗo lawol kay foti ko wonde ko ganduɗa ete ine rewne lawol ha haala walla mbiyen nangodiral wasde dañde hakkude daɗiɓe e population o ɓe mbi wona leader politique gadano meddo noddede yeeso lawol wadde noon yo wondiɓe mbokko jaade e haggillaji mumen ha joni tan gareni jayde les échos ɓe mbi yete prix mayoji ɗi oɗo saaha ko wiya ina yeeye ko ina tiiɗi no fewi saabu ɗiɗon prix ji nawama ha ujunnaje 9 wiya par mayo ɗum ɗon noon hewɓe darima gam tan ñingde ko way noon saabu ɓe mbi tan ko ɗo saaha yimɓeɓe ina jogui ko ɓuuri hewde koye mumen kono yaade ne soodoya mayo 45 000 francs mana ujunnaje jeenayi ɓe mbi gendarmerie kay e police oɗo saaha ɓe darima tan gam wadde sécurisé Dakar no hannirta ni ha ko dañno lewru mars 2021 wasa dañtude nder leydi meɗen ɓe mbi tan ha joni to banggal audition Ousmane Sonko ɗum koye jayde Vox Populi audition Ousmane Sonko kay oɗo saaha ɓe darima gam tan wadeno haɓeteɓe ni kamɓe ɓe ganda ko kamɓe goni daɗiɓe ɓe mbi kay ɓe ganda kamɓe goni Yewwi Askan Wi kamɓene ɓe darima tan e koyɗe moɓe daɗi ha tiiɗi e salade wone gueɗe ha joni tan ɓe mbi PS ko landa mo ganda oɗo saaha nani hakkude gurdam e mayde saabu tan ko landa nattuɗo nanede haala muɗum ene wayno wonde fo landa mawɗo ɗum foof koye Vox Populi woni gaɗane jayde Libération kañum noon ari tan ko ha joni ko nanggano caggal to diwan Bamako Conakry Freetown toon woni to ganda ete kanko fos oɗo chauffeur biyeteɗo Fouseyni Coulibaly o rewi toon gam tan nannude drogue oɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon o fawama juuɗe ɓe mbi ko hakkude tan franco guinéen e tan to diwan mo Maroc kamɓe noon mbaduno junggo e fandu gam tan ɗeɗo gueɗe mbawa nadde te kamɓe kadi goni caggal muɗum ɓe mbiyete oɗo camion kay guila nogase jeeɗiɗi lewru octobre ko nden ummi to diwan mo Bamako gam tan nawde e oɗo drogue ɓe mbi caggal ɗum noon douane kadi nangui ko tolni temedde 5 kiloji temedde 5 jeeɗiɗi kiloji ɗi ganda ko huuɗo ɗaynowo ko to diwan mo Foundiougne ko ɗum tigui Libération addi ɓe mbi noon Dakar oɗo saaha kay daɗi ɓe nani taari ɗum hakkude police tan e gendarmerie gam noddago Ousmane Sonko nodda ɗum ne woni janggo so Allah lamdo jaaɓi gaɗene jayde Stade coftal ɓalli uddata damal ɗum ɗon noon ɓe gari tan e Sankare oɗo mo ganda kanko woni journaliste biyeteɗo Mamadou Salif Diallo woni keptinanode banggal presse sportive ɗo e nder leydi meɗen Sénégal daraninoɗo ngal ɗon banggal duwanade mo tan yo Allah yurmo yafomo omo ganduɗa yette ko neɗɗo daraninoɗo liggey muɗum yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo ha joni Sankare kadi omo ganduɗa kanko woni Bass Diakhaté keptinanoɗo kañumne to banggal théâtre to banggal culture ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kankone o sankima hanki caggal nde ganduɗa o sellano ha mo antirno hôpital ɗum ɗon ne kankone yo Allah yurmo yafomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo ɗum noon en jokkat tan ha joni ɓe mbi Mendy face au défi komo ganduɗa oɗo saaha kay o darima gam hollidde hooremo koye tettude place mo ganduɗa o yehino ha ene wiye amon yiiɗa pertude ɗum goɗɗo mo ganda kay ko ɓiɗo kañum nimsitani hay lawol gotol jahangal mum to diwan to Chelsea e ummade mum to Naples woni tan Coulibaly kanko noon o wi tan ko ɗo saaha kanko Kalidou Coulibaly o nimsani hay lawol gotol ummade mo to diwan mo Naples e faade mo to Chelsea ɗum uddata roɓɓinde jayde limoɗen garene hello wonko noon tigi hettinkoɓe yeeɓiyankoɓe haɗen nadde e banggue goɗɗen batta sona weltinde won hen yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe yaw Pindi TV ene jeeya hen Mamadou Cissé to diwan mo France
Kalidou Ba kañum ne to France woni Abdoullah Bokar Sy to diwan mo États-Unis mo ganda kanko ni Issa Diallo to Italie oɗo noon kanko Younous Diallo ko to Mayel Fly département mo Bakel commune mo Gabou kanko no salminama jurama kanko Younous Diallo ha joni Moutar Ousmane Mbodj kanko no woni ko to Sar Ndogu gonga tigi sara dala dar halayɓe salminde tan ɓe ganda kamɓe goni bandiraɓe wonɓe cenel fulɓe foof wonɓe patagal fo calminama jurama ɗum noon hettiyankoɓe min koɓe noon tigui jokkirten roɓindu jayndeli meɗen arde hello wongo woni tan banggal drogue mo ganduɗa ƴewtinama ne natade ɗo balɗe saabu ɓoyani ko wiya 300 kilo woni temedde tati kiloji ɗi ganda to banggal cocaïne nangama ɗum ne haale deƴƴani to diwan mo Foundiougne ko tolni temedde 5 kiloji yamba mana huɗo ɗaynowo ko kañum ne nanga tonete ɗum ɗon noon ƴewtinama ko natta e drogue e nder leydi ndi nani yiɗa hewde saabu ko nangete ko ni wawi wiyede saaha ko ɓoccitto nata ko kañum ɓuuri hewde ko yiyete nangue ko saabu 500 kilo ɗum ɗon so naate leydi ndi holɗo yimɓe fayi e hande ɗo ɗo ganda yimɓe tolnima ɗon yidde fewnude jikkuji yimɓe tolnima ɗon e ko yiyete ñande fo wargoli ñande fo sukaɓe ne mbarodira e ko way noon te ko ɓuuri en hewde ala ko addata ɗum sona sangara drogue hakkude sangara drogue e huuɗo ɗaynowo ko saabu hewɓe waɗoɓe ɗum walla hutortoɓe ɗum ɗon jadata e sagoli mumen saaha foof so goɗɗo o haalde keddiɗo o ko ɓuuri hen famdude foof yaltinta ko kaɓirde yuwa keddiɗo o walla ko way noon ƴeewe noon ko tolni e 500 kilo 507 kilo mo ganda ko huuɗo ɗaynowo ko nangue nder leydi meɗen to Foundiougne no foti kiloji heeɓi nadde nder leydi ndi ha gayni goɗɗo banggue o woni to banggal drogue kañum ne cocaïne ko tolni kañum ne e 300 kilo cocaïne ganda so waɗama e hayma ma tolnoye 27 milliard uji e koppareje meɗen CFA kono oɗon bone fo so nanno e nder leydi ndi hande sarima hen holɗo faandi ɓeɓe ganda ko kamɓe goni sukaɓe leydi meɗen holto faandi hutortoɓe ɗum ɓe ko bone mo ganduɗa hande no wawi haɓorede foof ne foti haɓorede ɗum dadiɓe leydi meɗen ko mbawi hen wadde fo yo waddum hen laamu leydi meɗen ko mbawi wadde fo yo waddum hen saabu yimɓe cohli ko jeunesse mo ganda jogui ko esprit saint mana hoore koye deƴƴe koye lelide gam mbawa jewde holno mbatta ha nawa leydi mumen yesso kono wona ɓe ganda ko drogue nandante e nder leydi walla drogue saroto e nder leydi ko bone tan addata ɗum noon ko laamu dari hen goofo yo ɓuur jeete uddide hen guite muɗum yo ɓuur uddide hen ko darade hen koyɗe muɗum ha tiɗa ñiɓe koyɗe muɗum haɓede drogue ɗo e nder leydi meɗen saabu ala ko waɗi sona ɓeydude bone e leydi ndi kareli wargo ñande foof agression ñande foof ɗum ɗon fo gueɗe baade noon ina adda ɗum hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ɗo guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen tuttude won aadi janggo so allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaame kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat